Feƴƴata. Miijiimi ñaami Parcelles Assainies. Min ne mbeɗa anndi ɗo galle Seydi Fara Binte, Alhaji, Alhaji, Jamra kay Sam Sam ngari dural juulooɓe. Mbeɗa anndi kay on dañi koɗo korɗo mo jooɗotaako muk faamuɗo aduna mawɗo laaɓaaɗo gontuɗo waliw joom ganndal kumpitiiɗo mbirniiɗo joomen. Yo koɗo deƴƴat, ismu ɗemngal woni wutte mum noon si deƴƴi jaange. Moƴƴere Allah e mon, onon wattuɓe hakkillaaji mumen e boowal ganni renndo pinal e neesu. Boowal ganni yewtere men hannde, ngarɗen kadi ko abbitaade ko faati e pinal e fina tawa. Ɗum ko maama huutortonoo hanki e nder nguurndam mum, tawa haa jooni ne heddii waɗde nafaka e nder renndo nguurndam kesam. Woni ɗum ko mbiyeten puloreeje. Puloreeje ko noon mbiyeten, kono noon renndooji winndere ɗe fof ina njogii ɗum. So konnguɗi tinndi, baawɗi jeertinde walla kollirooji baɗal nimsa walla baɗal jettingal faandaare. Renndo fof kadi e nder renndooji winndere nde ina njogii no innirta ɗum. Enen ne kadi Afriknaaɓe, nde wonnoo binndol, hay so en meeɗii huutoraade ɗum, waɗi dumunna kadi majjiri en sahaa juutɗo, ɗum waɗi kuutortoɗen ko haala. Hay hakkille innama aade, ñaawaten ɗum ko e haala e konnguɗi mum. Ko goonga noon, to bannge puloreeje, won kadi ɓe ngannduɗaa ɓe ko heedanɓe heen renndo men jogiiɓe ɗum. Mbela ko jegerekel en, mbela ko jabbabuuji, mbela ko coolooji, mbela ko almuɓɓe ngayi, walla ko woɗɓe wuurɓe e konnguɗi, kono kam tawa ina njogori ɗum, mbaɗi ɗum njogotaaji renndo. Ɗiin konnguɗi kadi woodii mawɓe men rewɓe ɗo, hay so ɓeen hannde nattii ɗo woodde, woodii ko ɓe ngoppiri en, ko ina laatoo tinde, ko eɗen njanngira ɗum pinal adunayankeewal, taw koy ko faati e puloreeje. So en innii heen Suukara Sih tan ina yona, so en innii Sam Muusa Paam tan ina yona, so en innii Maabel Gise tan ina yona. Ko goonga noon, ɓe puɗɗaani ɗum ɗo, te kadi haaliyankaagal e oon ɗoon fannu ɓooyii ɗo, kono kadi ɓee ɗo ina njeyaa e teskinɓe e oon ɗoon fannu. E nder nde ɗo rogere noon nde ngadduɗen ko faati e puloreeje, en ngaraani firde ɗum, nde wonnoo puloral firetaake, egginte. Walla mbiyaa puloral hakkunde ɗemngal e ɗemngal gonngal fof, ko jerondiral woni ɗoon hakkunde ɗeen ɗoon puloreeje walla ɗiin ɗoon konnguɗi. Kono kadi konnguɗi ɗi heen sahaaji ina ɗoftoo ngonka renndo e taariindi mum. Hoɗɓe e maayo, won puloreeje ɗe kuutortoo so tawii a yahii jeeri walla a yahii jeejegol, ma taw a tawataa toon ɗeen ɗoon puloreeje. E kala ko waawi heen wonde, ko konnguɗi belɗi, ko konnguɗi tafooji renndo, ko konnguɗi kadi jaaliiɗi e nder nguurndam men, jogiiɗi kadi nafaka, sabu ko ɗum tinde sukaaɓe, kono kadi ko ɗum tinde hay mawɓe. Jooni noon, ma en ƴeewoy deftere men Koyɗol Muuma, huunde e puloreeje gonɗe toon, wooda ko ngadduɗen heen. Ga ina wiyee Alhaji Mbuuɗu duusi ɗum, ndeen noon toppitee kaalis ko ɗum teddungal. Mbeɗa anndi mi layana on ko ɓuri yaaɓude heɗumi teskini. Wimi yettoode ko baaba tampere yumma jeyi. Sawa ɗum lebbi jeenayi hay maayde. Pulaar wi, hoccude ko saami ɓuri hoccude ko werla. Hoccude ko saami ɓuri hoccude ko werla. Sabu ko werla, koko natti hankadi huutoreede, koko natti naftoreede, walla taw koko huutoraa haa natti naftude werla. Kono kam ko saami ina gasa, ko saami ko taw ina jogii nafoore e oon ɗoon caamiraaɗo ɗum e sahaa nde o saamiraa nde. Pulaar ina wiya, mo ina ɓoorta ko ɓoorna, woppata ko liira. Ɗo, ngol ɗo konngol ari haaldude ko e ɓe jeyaani juuɗe mumen, ƴettooɓe kaake janane. Ɓeen ɗoon loppitooɓe, so tawii ndañii no ƴettiri huunde e sahaa nde weeyi, ɗum leelirta ɗumen. Pulaar wii so ñaw naatii wuro fuɗɗoriimo doktoor, nguun ñaw ari ko duumaade. Pulaar wii mooso ko baaɗo, koko tawaa. Kono so ñallii waali, foti hankadi holleede cafroowo. Pulaar wii gottiiɗo gosi fotaani fiirude joom suudu mum sabu waɗaani tufam. So tufam arat ko tuftoreede, gottiiɗo gosi kam, eɗen mbaawi wiyde sukkaaka haa ko ina fiira walla ko ina seerda debbo mum sabu waɗaani tufam. Pulaar wii jiiletooɗo mo dawdi fotaani haɓde e ɗoftoowo mum. Pulaar rutti wii wojere e heewde ko ƴoƴi ko fof, waalata tan ko e ladde, naatata wuro. Pulaar rutti wii wojere wakkaande wuuraani. Pulaar wii so tawii a nanii ndeene, ndeene, nduuɗo ɗe, nduuɗo ɗe, anndu wonaa asmaan woni e saamde e dow yimɓe, sabu jangol asmaan alaa baawɗo ɗum ruuɗanaade. Pulaar wii ndaargol asmaan jaraani ƴiiñondiral. Kala ɗo neɗɗo tolni, ina foti waawde fawde heen gite mum. Pulaar wii guurɗo e lootngal fotaani resndeede Muusaa. Pulaar wii waawi maayɗo ŋooɓoowo ko lootoowo lokotooɗo. Pulaar wii so cumo taccii maayo, ko ƴiiƴam sagataaɓe foti ñippude ɗum. Pulaar wii waalde oyo bannge maayo ɓuri yiiloreede dooliŋngaaji. Pulaar wii waalde nder e waalde boowal fof njalla tan waalde e jam ko ɗum ɓuri. Pulaar rutti wii waaldude e tikkere ɓuri waaldude e nimsa. Sabu nimsa ko caggal baɗal bonngal, jibinngal feloore. Pulaar rutti wii ko poogonooki wilti, anndi bone jammbere. Pulaar rutti wii won ko foti yawaade jammbere, ko wonaa peƴƴanooki wiltiti. Pulaar rutti wii no ɓii laamɗo woynirta ni ɓii miskiin, ko noon ɓii miskiin hoynirta ɓii galo. Pulaar wii ɓinngel galo janngata mbaɗɗu ko e becce tenkoowo. Pulaar wii so wiyaama yimɓe fof poti, won fuuntaaɓe. So a nanii ko yimɓe fof poti, tawata tan ko e jam ngonɗen. Pulaar wii holno fotantami, alaa fof no fondata neɗɗo. Suukara ɓeydi heen, ɓii moƴƴo wonata ko katanti. Pulaar wii waajuuji ullunde e doomburu wonaa haa artira hakkille mum e laakara, kono ko haa nawta ɗum laakara. Pulaar rutti wii so doombi curii ulluɗi, ñande heen taƴam ɓeram waala. Pulaar rutti wii mbeɗa mooli Allah, ɗum ittata yawaare. Pulaar wii umme dowam mi liɓiima, nannaaki. Pulaar wii so aɗa liɓa guloowo, limbo e ndoondi. Pulaar wii liɓaaɗo fekkori, on kam foftini jogornooɓe yeddude e wulde. Pulaar wii so aɗa macca ɓoggol, yo ɗo sew, ɗa ɓuttiɗo, tawde a anndaa hol jogorɗo haɓɓireede ngol. Pulaar rutti wii so aɗa asa ngaska gaño ma, hoto luggiɗin haa fakita. Pulaar wii gaño heppat tan, kono bonde meeɗata jofde. Pulaar wii hoto huɗ gasnuɗo jokkito, ngoyreɗa. Pulaar wii so fowru yuurnaaki e fawru, tawat ko wonaa ɓoti curaa toon. Pulaar wii fowru sayaandu fotaani mettineede fiire mbabba. Pulaar wii penoowo yo ɓattoto maayo, so wiyaama hoto woni, wiya mutii ɗo. Pulaar wii gaamoowo haalde, on ɗoon fotaani fende. Pulaar wii so gulle njuurnaama, tawata ko ɗe puɗaani. Pulaar wii ko urenoo fowru maayi, ɗum ɗoon fotaani ureede jombaajo korsuɗo. Pulaar rutti wii ko neɗɗo heewi jawdi ko fof, maa wirto ko jeyaa so yaltii galle mum. Pulaar wii, so hunuko ñaamii ko gaɗa yeɗaaka, joomum heewi ko tuutde. Pulaar wii, so duko ñaamde ina hersinii, gese kiwetaake, tawde yimɓe ndugdata toon koye colli. Pulaar rutti wii, duko labale noddi ko joom pucci en. Pulaar wii, tonngidaaɓe poti ko toŋtondirde, kono potaani toŋkondirde. Pulaar wii, yahduɓe ñaawoore mbaddata kirdinordi. Pulaar wii, so a nanii yaa ngarta bonaani, tawat ko wonaa yahde kaso. Pulaar wii, so a nanii yen mbattunii mo wuuri, anndu wonaa yahnooɓe janayse ngoni e hootde. Pulaar wii, foondu wooturu nde bibje nayi, ko famɗi arsuko ko fof, ronkata kam ko diwri. Pulaar wii, hirtaade koyngel colel ɓuri waalde ɗoon. Pulaar wii, yaa haa janngo ngara, ɗum moƴƴaani e ñamlotooɗo hiraande. Pulaar wii, aduna ko alkabeere baajol, sahaa nde wirti ma fof loggu heen koyngal ma, so yoorii itta. Pulaar wii, aduna ko dannga waandu, hannde waɗa jaaɓe, janngo waɗa murtooɗe. Pulaar wii, aduna ko horde loonde. Pulaar wii, aduna ko wutte jelotooɗo. Pulaar wii, aduna wonaa jinni kono ina nañña. Pulaar wii, aduna moƴƴo ɓuri neɗɗo moƴƴo. Pulaar wii, artude jamaanu mum ɓuri artude baamum jikku. Pulaar wii, ko fergiti e faaɓuru so yanaani e ndiyam ina foti yande e ɓakkere. Pulaar wii, so taata mormoro helii daande faaɓuru, ngelooba foti ɗoon ko taartoyaade. Pulaar wii, wonaa ɓuttidde ɓoggol haɓɓata ɓoccooɗe. Pulaar wii, heñaare haɓɓata boofoode, sabu heñaare addata ko weñaare. Pulaar wii, so a yii dasol, hoto haawto ngol, haawto dasingol ko. Pulaar wii, ko riiwannoo goral, so dartaaki, goral fotaani dartaade. Pulaar wii, mo salii koɗo Allah, maa koɗo joom doole, jippu ɗum. Pulaar wii, wuro ɗeɗɗe hirto en, yo koɗo garduɗo waalde darno geenol gila ina woni. Anne kay baal bana maari mbayru ma buytungel hedde ranndu ndin bayal. E ñande ñalɗa tuudu madam haɗa wonde ñiiƴe maaɗa ɗiɗi moƴƴi. Ɗiɗo konnguɗi fof noon ina njogii sahaa mumen, ina njogii ɗo peŋatee, ina njogii ɗo naatnatee e haala, ina njogii kadi ɗo loggatee e yeewtere. Ko ɗum konnguɗi njooɓaari aduna ɗi maama huutortonoo ngam wiyde mi wiyiino mo kay. Ɗum noon, ko ɗo e nder nde ɗo tonngoode Boowal Ganni, renndo pinal e neesu, ko ɗo kadi min njogori haaɗdude e on. Allah jaaraama, on njaaraama. Mbo kala jikku mum, gooto kala ko yiɗi. Toonɗo kala tooño e sigi yimɓe. Senghor addoyaade adda Senghaliiji he noon nde Abbas abbiti ɗum, ɓe ngaddi gas sénateur. Ɓe kirji indépendant, ɓe peeni momse rew. Gisa Sinthiya, suukara rema toon, ƴeew tan sawa Sinthiya, kamaate mbaɗaaka e maaro.